Nene. Nalaga. Aw. Lima mo rin nene. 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 Luka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nala. Tidak kan? Boleh tu. Aw. Nala. Jantung. Tenggu deh. Oh, na jantung. Ito yun. Nala tunggu. Alhamdulillah. Tenggu deh nu tadi. Ay. Tenggu deh nu yang. Karena alay ma ko mi wala sa bibi. Ada umpi dari pada dengkau ni. Ni mo ejak. Ni mo ejak. Mo min yake. Yow ga janga wa boy do ga ina min mo yo jonne koren ngelu jettu no ngel ka yow kisama. Wata no nga artu do den hewtita ardoral. Ko den la fay ni. Ko non ko yida be obe ala nyawro koren be hewtintinta. Wallahi Na lato. jantum wona didi hinatati. Ko haddungal meden ngal. Naam. Wiyo mi artu. Min darta lawol hollita on. Naam. Are do saga tawon ne ka lawol. Are ɓuri e tanginade ilande mo janngo ha faɓɓi janngo woniɗe hara hewtiɗo sika ɗon lawol lanɗo on muuyi Emba ko malore honno. ara sagu meɗen koye waɗɗu kisan Kisanno. eyo Kisan sabunade ma ojiwo. Sono be sono. O arali. Nene tawsi ɗum latoto minna heyi. Munyo o hewtay. O ɗaynatama. wallahi Hara mi weltike nani. hey ko o noon fayɓen ninni koɓe ƴettidirta kon ne wela en ene makko baɓɓe hina affaire noon kamɓe Na ɗum faala ɗen. ko ɗulle kadi faalete ɗen Hala ɓe ngure nde woɗɗodirali. eyo ara ko ɗum Kajetu. Yana minima ya yau ka sudu yau tai. Aja bali. Ne bali do fode pinyande be kuno malheur. Minute ya yau ka sudu yau tai ngala aja bodo ko fi honu. Seke piji go ne be hali piji ko ba ko sama kala. Yettira do façon go ton. Kono daro joji ko no do mo minima acu yau tai. Anda. Ini si anda. Yala yat. Parce que do andi ko mi wat jam fa ko wadan dalan gon. Est ce que mi wawa ettu hande kala berna lamu jogorama. Ha mi anda taw koy so ma mo si nyanga ma fréquente watta do. Ko so on bana. Mum uri mum bet. Kajetu. Bayna lu tiray ni. Seke aduna ko sai ko woni ko sai ko woni ko tan. Wande min jango am fabbi jango wobbe go. Yon doni ni min hemawbe me yewti nyande wobe no delañ be finre la mele yewtude. Ala ngal mi dum naki wo kono kambe fokke tum mi jomba. Min ni be awa problème ala. E da bani lan don jewmo mi jomba. Semaine aro mi ya hay village. Jombo gol si Allah jeb. Donc a confirmé. Ka jetu mi confirme ko ma mi confirme quoi. Ah bon? Fami joni semaine aro mi ya hay village si Allah jeb. Ala Dimanche problème. le 14 mariage. Non, mi landaki asa wonna landak. Je m'en fous de ça. Andi ta no wonde water kan atti lan jam faade. De be yaltuno goddo yaltuno fiyam fi jombu kolla. A wino la ñett. Mi jombe taaki a jombaari. A innu ala mi jombe taaki taw. Tanke yi fi ma fi an wono ko bernama. Hande non ba yewti wayte an afala ma jombude. Taw ko no wadda ka. Tawɗa ko ɗum ɗo waɗa lan wadde ka Ko mi yeddumo be ambe mi tira ba. landaki ɗum min kan mama am jogiti min kam mi ala mawɓe awa mi wonnama hunde wotere woppata o waɗi ko mako Ani taw mi tongi non sirno don taw ka mi. ɗum ko noppol ma min ko ɗum mi Mi noddirema halni mami tongi on sirno ka. min ko ɗum mi noddirema Ti anden ta kadi. hatta mi noddama min ko ɗum attiɗa lan wonana ko ɗum kadi mi wodata A no dira Mamadou Mansour. awa mi haalanta hunde wotere ɗa yaada jombugol a tawata ɗo goto sinani kadi jan simi mayaade si tawi tu woni mi wattitaka a taway lan ɗo mi andinte a janfila na e hoore ɓernde laamu nde C'est yaw bon, mimi sikuno si mi halni ma dum do nani ha irandala. no yaw jomba No min ko fi no mi noddirno ma. min yaw jomba
mimi fokkiti ko nyang mi ami nyang 14 mariage ang waɗa si Allah jaɓi yam point c'est tout ɗum ko haajuma ton nani ɗum ko loppol ma tawata gortina min gas mi maya mi hollete min naami jamfete luttirani ko wulli ala nde ɓerde a wulle baba ɗum merde ɗum noddiɗalan e Allah ka jetu accirni mi nani joni ɗo wollaga ko ɗum ɗo mi noddirnoma lanni joni ɗa wawi yawde merci ko ɗum mi noddirnoma ɗo wawi yaade mi yeehi kono mi jaabotoma aden dugula mutti dugula yagala ma ko hay ƴiyala heddortako kono mi jaabotoma Kong Koga? ko toon tigi Eyo. sene ɗo ko aramɓe o Baba rasuwan. Baba kanala to. La ilaha illallah. Aku tadi. Baba rasu. Joni dia mana hande. mi tawi mi surprise o mi tawi mi surprise o Modi yo di do tau baba foto. Baba randu. Modi agolli. Mi nene ma ko do me nyalli halu ko do mi wi ko asi bobo randu ngarte e bakko. O wi la wo nyitere makko ne nyalli am. Min de ande gonga be amude do fare nyaafe. Modi. Mi sikko dala hayartu dande kadi. sike hari mi haala ni nenan ko jango mi arano may mi tawi yomi adinti ñala nden ko Yo le sina ɗum ɓe naata ɗo e innugol kala ko ɓe mari ɓe defa ɓe maranala wona ɗum noon ɓe yaltiye ɗum téléphone kun addan alan kum hoto taw nena woni c'est lefi téléphone hoto nena woni hiɓe yawno kamɓe kawtal ngal ɗo e fof andi gasi dennabo waɗi fof yahay hiɓe yeeyi ka dennabo o arta noon joni ko won ɗon ni no andi arti modi hari me wulɗama ma mu raadu moƴƴiru andi téléphone ko gadda ko ɗum wonnoma yewtude fi mum goɗɗo acci sa peut-être miɗa yeeyi lootagol aro rewani ɗo yahi o jarama kono malaika e kude mo fi ɗum jam o jarama o golli nala toon kore a barmali jaga noon Alpha Omar kadi waɗinoɗa suudu mo wolnande Alpha Omar no gollude kañum kadi no gollude andi ko aɗen du wedditi passé ko mi rewi ɓeeɗa kadi on no commandnato pay kunkunda Ibrahima kan kadi o renouveli jakaka maɓɓe ɗo mi yiiɗi ɗon e bureau makko mi yewti awa baba yo ka waajo ma yo ɗum ɗon waaji ɓay hiɗa andi ɓen hiɓe gollude an kadi go hiɗa gollude koye a ɓurtu wakkilade baba ko ɗum mi faale ɓe no ɗo mi yi eyo mi waajike hoore an ɗo ɗo noon mi haalante hunde wotere ilandema addanɗaɓe ɗi gubaji ɗo fo taƴiken sabu ɗiɗo ɓay tun mi naata e ɗi mi heya kala komi faala hara ala wattiɗo sugu ɗi hiɓe haɓe haɓe ma yaɓe kono ɓe ronka e Allah waɗa e barki e ma e ɓuɓoro Allah no waɗi barki ya torki Allah fattanake ma Allah yo Allah ronkin ayɓe maɓe Allahumma yo Allah waɗa niwre hakkude ma e ayɓe maɓe Allahumma yo amin Allah dande sabu bomɓe ɓe Allahumma yo Allah dande battane o machine ji Allahumma torki Allah fattanake ma Allah yo Allah okkore Allah. yo Allah okkore ko baton townata e jawdi nafoore e fof Allahumma amin moɗi si ele sorti de mo ko a heɓa hakkude si mi yehi baaɓe si woni mariage am feƴƴiɗo mi yintitike konaki ko bamakoji mi addanta miɗa andirma ɗum addu mi naata e muɗum mi yalta e saare de mi walla ɓe miɗa mar ɓiɗɗo barkuɗo kisa fes bamakoji ɗi ara si Allah yaw noon taw katoɗa ha lootoɗa nani kono ko ɓurlanma binde ɗo no ɓuuɓi de ga no ɓuuɓi de andi onon tan minen mi wotini sikkayi ɓandan no karɗino joni ayi hay fara nanguinola yiide huɓɓaka kuri mi wulna ndiyam andaro mi sikki nene ma de ayyan nene ma nane wullutan no ɓiɗɗo ɗuma kankal ba daaro si tawi ƴiite ala ka kuri ton nani
boboran dong ari ono. Ari so taya. Kawo de jogo da jono dum man ni ka. Ni neɗɗo man ni ka ɓayno ɗandi minen ɗe balɗe ɗo ko sulumen acci sa pontati ukkani men nder toñol ɓeya toon mi woni jogoy nene ma yaltotole hande onno Ndai barki si ko ni heɓorta tawi barki ko ni heɓorta mi layɓay mi naaday aray mi famali Mansuru nene nala to baba e mai ora baba tuda konde to e tuda ayo nala to won ka jullere mbadum ko malore hen do heɓti e jammo ere mbadum ko malore hende emba men yetti Allah alhamdulillah rabbil alamin meden habborno ma do wa juldadu nene Muminatu yalti ganene aru welo moƴƴere no wari ñala ton Jam tu. alhamdulillahi rabbil alamin moƴƴere Allah ko ni tu hakkudangi Allah minen habbon hey yaltuga mino Muminatu yo baba Muminatu. Yoti go do. Sababi. joni miɗo nder ga nani Awa nani accide men ɗo nena. yalla jaɓ E nebi haali téléphone ko hande noon Allah mo yeeyi. Muminatu. Oiga. Ko fewni. Atali on gonɗa yaade. lanjut Min hewti ɗo na. Toujours ko fi programme. Sikolo men tan. Baɓe ngo ɓay mairie ɓe welti min ɗuma mi watama haalande e bureau ma ɗo kay ko welti yo Allah moƴƴinan en de yo Allah moƴƴinan en siko ara ay gore maɓe o ƴettoɗi feere fi programme boka aɗa men yewtal de tam awa hewte Allah waɗi mi hewti andi ñalande hewti tigi tigi ɗo ay gore maɓe yewte kala ko haalde ɗon haal ɗum lanɗo ala ko jelumi jonate mi jonna felumani gore yayn Conakry tappila ɗum ɗon musi tapparma de molte woni andi noga Muminatu a wayattal andi wonde kay ko ni metti ren langa téléphone si ɗin haali ko wonnola Conakry ari ala fenɗo a fembaɗe wa foni ka weltama si weltama noon mi itta hen koko wela e ma komi watta ɗum ay sa ma pat so finduɗo falan waɗa yo lokka he ɗum ɗo mbaɗa lokay kadi coifoɓe ala andi noon a Muminatu sigi a haɓɓitoɗa laamu to lawonde quoi a sela e ɗum a talan commandade no sikkirɗa noon ko hawlu ɗum faalema mi faama mi waɗa kono aɗa hulɗa commande a faama amin accittugo sukulu welatala fembagol lokaye wa mawɗo min ɗum welatala